bandira fulɓe mi salmini on haalta e mon ɗo ko min Abbas Malal Abbas Dia e Ndindoor TV min kucciti koye Alassane Samba Anne ono mana ganduɗa hoore ma nde guindiyanke gonɗo ɗo e Ndindoori omo haalani en pular ɗum noon bisimillahi Alassane. Seydi Dia a salminama a juurama haade dendagal bandiraɓe heeɗiɓe woɗɗuɓe ɓadiɓe rewɓe e worɓe sukaɓe mawɓe kala nanawo dande men nde welto en calminiɗo ɓe juurima ɗum caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en teddiri ngol ɗo lefol bandiraɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e nanoɓe mbimi ha ɗo ɓe mbawi wonde kala ha tengti ceerno meɗen ceernam Ibrahima Kane Katandi leñol mo jinmi yiide e oɗo saaha mo nanɗe am ɓuuri hewde e jiiɗi mum hay ñalawma Allah goto mi meeɗa yiidemo so wona e photoje wallahi Seydi Kane mbo ɗiɗi joddade ma mbo ɗiɗi jokkodiren e kala saaha mbiyetemi ko Alassane Samba Anne jeeyami ko ɗo e Ndendori ƴeew portable ma jeeyami ko ɗo e Ndendori hanki ko magama hande ko ɗo e Ndendori ballemo portable makko majji so tawi ɗum ɓenni eɗen jogui ɗo haalande wotere ko e wittoji so toroɓe nani jaafo caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah Muhammad sallllahu alayhi wa sallam jiɗen haalde ɗo ko gurnam annabaɓe habri kaɗo haala ko gando goto biyeteɗo Abdoullahi Bun Ɗoufane batti ndeɗo deftere wiyetede Almarif ko e ndeɗo deftere ƴettumi kaɗo haala min Alassane Samba Anne hono baba Adama eɗen kaala gurde meje mabɓe goto foof ko daɗi goɗɗo on goto foof ko ardi goɗɗo on e aduna hono baba Adama wuuri e aduna duuɓi ujunere baba Adama wuuri e aduna duuɓi ujunere e aduna hakkude maayde makko e ilam Ɗoufane lombi ɗon ko duuɓi ujunnaje ɗiɗi e temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi e ɗiɗi hakkude annabi Nuhu lombi ɗon ko duuɓi temettati e capanɗe joyyi hakkude annabi Nuhu e annabi Ibrahima alayhi salam lombi ɗon ko duuɓi ujunnaje ɗiɗi e capanɗe nayyi hakkude annabi Ibrahima e annabi Moussa lombi ɗon ko duuɓi temedde jeenayyi hakkude annabi Moussa e annabi Dawuda lombima ɗon fodde duuɓi temedde joyyi hakkude annabi Dawuda e annabi Isa lombima ɗon fodde duuɓi ujunere e temedde ɗiɗi hakkude annabi Isa e Muhammadou Rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam lombima ɗon duuɓi fodde temedde jeegom e nogas wadde tonngol hakkude baba Adama e Muhammadou Rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam lombima ɗon fodde duuɓi ujunnaje jeetati e temedde jeetati e capanɗe joyyi e ɗiɗi bandiraɓe fulɓe on calminama ma jaafoɗon noon toroɓe ɗum ɗo ko jubbande seeɗa tan heɓanode e witto nde jiɗɗen jokkude en gaynani ma en gaddoy so Allah jaaɓi jaabima deftere nde arani gurnam Alhaji Mouhamadou Saïdou Ba gila e ndew jibina ha ɗo janggoy ha no natiri Madina Gounass so Allah o jaaɓi jaabima ha hitande nde o maayi ha ɓiɗɗo o nde lomti ha ɓiɗɗo o hitande nde yarata e golle gollaɗe e nder Madina Gounass e leyɗe gonɗe e nder Madina Gounass e hol almameɓe wonnoɓe e Madina Gounass ma en gaddoy ɗum so Allah jaaɓi jaabima hande wonon arani caggal ɗum bandiraɓe fulɓe on calminama goto fof inde muɗum e yettode muɗum sikki ala gonɗen koye jokkude lefol ngol ha hande kono noon ko adi fof mboɗo wiya on bandiraɓe bisimilla moɗon e nde ɗo yimre ma jaafoɗon noon pulariyankoɓe so tawi on nani nde ɗo jimre ko nde fefirade tan nde wona tan fewnade tan saña gila ko ɓooyi yimere nde sifoto ko mayɓe saabu nde wiyete ko baaye holko firti baaye komo yumma mum wurani mo baba mum wurani wiyete ko alyatimu joni noon yimere nde wiyete ko baaye mo woyi mayiɗo ma deƴƴu mo yewni ɗum ne mayda yewede mayiɗo yurminade ko nde jakoraɗo ardi ha tengti noon e ɗalɗo baaye mo anda to tiidi yurminima to jawdi e to ndiwde saka e aade joom miijoji ko yiɗi mayɓe garta foof ko o ɓuuri
cindiɗo mette ɗawaɗo belem maji jinnaɗo woppimo diwani omo daggi daggina yaatu o wawani korsa e nguleki anniya mayde ɗaccani nguleki mayde ɗaccani taniragel ko nguuriki dande maayo heɓɓitima kono juutani sabu wondemo do follo mo mawnani taniragel ko nguuriki dande maayo heɓɓitima kono juutani anniya e mayde ɗaccani pamaro duuɓi omo hatujini e denowo pamaro doole omo yiɗi ɗowowo e nder nde yolde o dañani ɗoftowo o ɗaldama ceddello pamaro jurum pamaro hakkille ɓernde ene wi kurum pamaro korsa mo anda hurum waɗimo ndolo galle ko foti e ko fotani fof liggey o sownata golle galle o sownata ko wawi e ko wawa fof liggey o ɗaccetta o woppata o riwtata tawa noon ɗum fof piile e bonka o daɗata ɓalel haqqide yontani nde yontani joote e najoje gardinde hanani puɗal ha mutal omo e nde darnde mutal ha puɗal omo e miijoji holi battande makko battande kala jabeeri ndi alda e golle sinketake suɗetake weltetake weltintake ñande weltare ko cuniɗo sibu yolde o jaaɗomo wona gartowo ñande tangi ɗemgal humtanimo sanju o waala angude no tangiliɗo felewere omo seeka ɗe leeɗe omo tindi bamule omo ñuuña ko hiwtinta mawɗo waynata baaye ko yiɗi maayɓe garta fof ko ɓuri tawa so udumere wona lomto baafal tawa so lomtima asili mum ko basal Seydi Dia mi salmini mi juurima ɗum ɗo ko jubbande kala ko bandiraɓe ɓe nani hen yo tinno anni o tan ko yo feew ma bandiraɓe jarlo jaafo mi deɗo yimre no yimi ɗum ko Ibrahima Kane katante leñol ko yidde nde tan noon kono wonande wona tan wawande tan ko joni nde waɗa tan yo saf wela. Ok Seydi Ano jarama so Ibrahima Kane katante leñol gorko mo Agname Yoroyaɓe heeɗima ndeɗo yimre mo weltu saabu golle ɗe fof gotum no heewi wiide ni ɓi aduna o yo yimɓe hakkadin gimmo daro moni fof mana heede banggue muɗum ɓe mbasa wiide leñol ngol liggaki Ibrahima Kane mi teddinima oɗo cassette ɗum noon on jarama so ɗum ɓenni bandiraɓe ɓe fulɓe mata ko ɗo kaɗɗe hen ha ñande wonde saabu Alassane ko joogui ko ne heewi ko maayo gandal en mbawa gayni ɗum ma en jokku filde kasaji goɗɗi inchallah on jarama.